Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe Ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. Gollal Media. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, min calmini on min bismi mon e yewtere men taw ko yewtere nde noddirten Tufnde windiyankoɓe tawne heblanon ɗum musidɗo mon Salif Tall ɗo e nder haalirde men Gollal Media e ballal Allah en garti alhamisa hande o gam jokkude yewtere meɗen taw ko tarde nden deftere taw ko deftere nde noddirten Inɗe Aadi Subboo e Gunndoo taw goppirnoɗen taro men koye hello 115 ko ɗon tan hande ɓamtirten taw ko taro meɗen e tongode 5 taw titode mum ko hunde e inde samiyankoje e nder fuutaji. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media kamɓe calsalte mum bisimilla mon e kettogol. Gollal Media. tongode 5 hunde e inde samiyankoje e nder fuutaji. so tawi ko Fuuta Jalon, Ibrahima ene wiye sori. so tawi ko Fuuta Masina, Ibrahima ene wiye sori. to Fuuta Adamawo, Ibrahima ene wiye ɗon sori. to Fuuta Toro, Ibrahima ene wiye ɗon sori hono Siré ene wiye Biran. to Fuuta Jalon, Amadou ene wiye Bayal. to Fuuta Masina, Ahmadou ene wiye Jaaje. to Fuuta Adamawo, Muhammadu ne wiye Bello. to Fuuta Toro, Ahmadou ne wiye Bayal ne wiye Baydi. to Fuuta Jalon, Muhammadu ne noddire Koli. to Fuuta Masina, Umar ne noddire Jawru. Fuuta Adamawo, Aboubacry ne wiye Garba. to Fuuta Toro, Umar ne wiye Baru. to Fuuta Jalon, Suleymani ne wiye Yala. to Fuuta Masina, Mahmudu ne noddire Koola. to Fuuta Adamawo, Umaru ne wiye Yero Samba. to Fuuta Toro, Mahmudu ne wiye Doro. to Fuuta Jalon, Saydou ne wiye Sila hono Sila. Fuuta Masina, Ali ko Buulo. to Fuuta Adamawo, Usman ko Paate. to Fuuta Toro, Hammadi ko Niila Ndikiri. to Fuuta Jalon, Umar ne wiye Bali. to Fuuta Masina, Aminata ne wiye Boolo. to Fuuta Adamawo, Kadija ne wiye Penda. to Fuuta Toro, Alasan ne wiye Yero. to Fuuta Jalon, Abdoulaye ne wiye Ngara. to Fuuta Masina, Fatimata ne wiye Sira. to Fuuta Adamawo, Fatimata ne wiye Dikko hono Sira. to Fuuta Toro, Ali ne wiye Gelel. to Fuuta Jalon, Muktar ne wiye Dali. Mahdiyu ne wiye Mborom. to Fuuta Toro, Musa ne wiye Bala. Fatimata ne wiye Bano ne wiye Banil. to Fuuta Jalon, Muhammadu ne wiye Jam. Jeynaba ne wiye Lodi. Aissa ne wiye Sira. to Fuuta Toro, Aissata ne wiye Sira ne wiye Cillo ne wiye Boolo. Ramata ne wiye Buulo. Gollal Media. jiyande keeriɗi dokki dalillaji jowitiɗi e tolnodiral hakkunde inde arabeje e ɗe samiyankoje ɗe. honon no mawɗo men Yaradoro Diallo noddirta ɗe ko ɓuri nannade ko wonde taniraɓe ene kunƴuno no feewi e inde mumen aslije ɗe hono no ɓe mbano e yoga e geɗe goɗɗe pineyankoje. ko ɗum waɗi kala inde faggetonode nattude e pinal mabɓe natirde diine e pinal arabagal ene hasiɓe dañanani ɗum inde nde wawi tolnodirde hono no katume
dow de kollitirini. Ngon mijo ina hollita kam taniraɓe ɓe ina jogino hakkilantagal jattinare e lebom eɓe pamno mododiral pine gurengal hande ngal ma yetto. Kono teskiɗen ko cetta kuñal e inde ɗe kollitɗen ɗon sabu tan ni en gandade ɗe hejjata ɗo kadi en gandade ɗe hejjata ɗo. Tesko won inde kewɗe ɗe en jangtaki ina gasa tawo en mbaɗani ɗe e pelle ɗe kono ittatade wonde pulfule hayso ina e majje jiggade ne walla natirɗe no baccoje ni ko adi ko ina njaalo. ɓoyde ɗe e leñol ngol ina foti addande ɗe hiisade ko ɗe pulfule ina e majje ɗe en ngalana firo e pular kona haɗatade jeyede hen sabu e majje boom ina wawi hay heptinirede cuuɗi e nder fulɓe. eɗen mbawi rokkude yeru ko wayno suudu ndu ɓiɓɓe mum piileteno lefol satigagal jeniyankoɓe ina keptinire wone inde sawko rewɓe bongal diye janga waranka hurwiya rella njaay e ko nandi hen. so tawi ko worɓe bokara bakkar sule sire konko bobo teŋella jaaye gata gelajo samba hamme buubu sidi hurwiya e ko nandi hen. tesko ko heewi e inde kerorinoɗo jeniyankoɓe ina sikka ko ɗe iwdi safalɓe tawo saabi ɗum ko jotodiral juutgal ɓe jogino. ɗen goni baɗe no bakkat hamme sidi e ko nandi hen. inde goɗɗe dendaɗe jaƴƴe ina goodi taw ko ɗe rewɓe e worɓe ina kutore e nder fulɓe no feewi kono kadi en peccitaki ɗi e nder pelle sifaji inde ɗe kala ina hen yeru birom salli kudi saada bayla sukka ceedel sottere soya dawa jeewo hoola camma botol ayda jinda kubra raabi hani kanni jeliya jumbu booli gaysire boli bolol batuli e ko nandi hen. Kolal mija. Tongode joyi go titode mum dalilu majjingol inde gadanteje ɗe. teskuyaji labtuɗi ina kollita ko yontaji gonat e bosde tan inde gadanteje ɗe ina majjida hen seeɗa seeɗa tawde noon neɗɗo kala ko ala e sago kam jogoto inde tan e nder yonta bawɗo wonde kala firata ko won e inde majjoje goɗɗe ina lomtineɗe ndeke so en jiɗi famde ko saabi wonde ɗe e majjude en gartat e yidde famde inde gonɗe e lomtade ɗe ko holiɗen holinde lomtugol ngol fuɗɗi holino natiri rendo ngo mbele waɗi dartegol ɓawo jabtugol ɗe namde kala ina moƴƴa garten e ko fotanno wonde batte majjugol ɗen inde e ko heeri e nder rendo fulɓe. Kolal mija. tongode joyi go go titode mum inde kese paggitade fulɓe. so en jurnitima no moƴƴi en tawat ko ɓuri hen tengtude ko inde paggitade gonani goɗɗe so wonade arabeje ɗe ma en tesko hono no mbiruɗen ni yama tawa ina e majje gommori fulɓe ko e leƴƴi goɗɗi koye leƴƴi goɗɗi ɗi walla jottodirenode kono no en jenanaka tan iwdi won e majje ɗum waɗi mbiyeten tan ko won hen ko dendaɗe ndeko ko panditiɗen ɗo en noddirde ɗe inde paggitade ko bange wonde ɗe tumarankoje e nder leƴƴi ɗi kala e koddigu mumen ɓoyngu ɗum waɗi e on sifa
paggitaɗe ko ɗe arabeje ɗe tan e ko ɓuri tengtude ɗenne kadi eɗen koddiri ɗe natiri leñol fulɓe koto diine l'islam e pinal arabeɓe hono no mbiruɗen e ko ɓenni ko. Pular ene wiya yidde neɗɗo ko sambewa fotani addande wiide ndamdi kaw. En mbiyata ko ɗum hepti yoga e leƴƴi islamiyankoji ɗi gona arabeji ɗi, kono kadi so en jurnitima en tawat ko kanji ɓuri elle sobade e jiggade inde koɗe e nder pine mumen. Ndeke beele wona kuƴƴugol fulɓe e diine l'islam o addani ɓe sobade e inde arabeje ɗe hayni e gueɗe goɗɗe jolorɗe pine arabagal mbiyeten ko ine nandi hen no fewi. Inɗe ɗe kam koye ɗen batte jeeya wadde natgol ɗen inde e fulɓe wawata tan ko yerodirede e natgol fulɓe e nder diine o. Ko ɗum waɗi noon elle wayata ko beele timmitinde jimme mum e nder diine o ina jojju hutorade inde arabeje ɗe sabu diine o rewrude e mabɓe e wonte nelaɗo Muhammadu mo jam e kisal goni e mum ko arabi, ko ɗe inde goni biyaɗe inde deftere ɗe ciftinoɗen e nder fedde malnorɗe en duttittako e gon facciru. Kono mbiyen tan ko won ɗo yetti e hakkilantagal rendo men go ko beele wonde julɗo timmuɗo jogade inde julɗo ina waddi jogade inde julɗo noon fandita hen ko inde deftere nde inde arabere nde. Ina hen sahaji boom ɗo woni hen nangiri inde adantare yadani e diine. Golal Media. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Media, sikki ala en kanni ɗo taw ko taro meɗen e nder hello 120 e nder deftere men inɗe Aadi Subboo e Gunndoo, taw koye nder yewtere men tufde windiyankoɓe ɗo e nder haalirde men Golal Media. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Media, sikki ala en dokkodireɗade ha alhamisa paaɗo so hawre welede Allah. ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Media, mbalen e jaam. Golal Media. Golal Media. nde windiyankoɓe tufde windiyankoɓe ko yewtere nde Golal Media waɗanta on yontere kala e oɗo saaha.